KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde mon non kadi min dañiri weltare oɗo subaka altinande koyɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe seeɗen ɓe min jettaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal aduna foof mboro saw koluden caggal jam tumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe hande ne jeeya ko ɓuri tengtude e jayndeli meɗen dialogue politique waɗama clôturé ko ganduɗa ko kañum woni 270 page woni temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi page uji ɗi ganduɗa ɓe fawi ɗum e juuɗe gardiɗo leydi ndi kono noon gardiɗo leydi ndi wi ko ma arta makka so allahu lamɗo jaaɓi nde fuɗɗo haalde ko ganduɗa kañum woni miijo muɗum nder hen joni joni won so allahu lamɗo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe gudditiran jayde gendiri le soleil on ji oɗo mo ganduɗa ko kanko woni Moustapha Niass ƴettude tan ɗe ɗum ko ganduɗa woni page uji tolniɗi temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi fawde ɗum e junggo gardiɗo leydi ndi ɗum noon woni tan résultat ji jaltuɗi e ko wiyete dialogue national oɗon dialogue national noon heewi ko ganduɗa yewtidama hen ɗum ɗon noon gardiɗo leydi ndi ma artu hen goɗɗum ko ganduɗa kay nani haala muɗum woni toon to diwan to makka to ɓe mbi ko kay hande ɓe ganda goni kamɓe hajjoyɓe ɓe gummoto makka faade toon to diwan mo Médine ɗum ɗon noon ɓe mbi kono ne wawi limede ha joni jayde le soleil tatoɓe ganda mbasi pittali mumen e hajjo goɗo ɗum noon garene jayde l'observateur e oɗo subaka ari tan ko wiide contre expertise walla tan ko faye conclusion ji walla ko daña e ko faye dialogue national oɗon dialogue national noon waɗama clôturé mana uddama oɗo saaha kono noon ɓe mbi ko modification code électoral ko hen jeeya ɗum ɗon noon woni ko foti ardinede ɓe mbi ha joni tan ko faye service militaire ɗum noon ɗum ɗon ne ɓe jewtidi ɗum kono kadi faye 3e mandat gardiɗo leydi ndi ɗum ne koye yewtere nde wonno kono noon gardiɗo leydi ndi wi ko somi arti makka so allahu lamɗo jaaɓi mami adda noon hen ko ganduɗa kañum woni ko ɓuuri labtude ha joni tan ɓe garti e tan opération mo yewi askan wi darnuno ha joni jayinde l'observateur ya faade toon to galle Sonko beele ma blocus o itte kamɓe ɓeɗon noon wonɓe ganda pawama juuɗe kono noon wonɓe ganda kadi jaari lacrymogène ha jona ha joni garen tan eko faye enquête moɓe mbaɗi e nder jayinde l'observateur faade ɓe ganduɗa ete ɓalli mumen ene foti ene heewi ƴewtindede hen ko ganduɗa ete ina ɓurta ɗum ko ɓurtata ko noon ne wawiyede neɗɗo yiye ole daña peɗeli 5 daña peɗeli 6 walla tan yiye neɗɗo daña endi 3 e ko way noon ɓe mbaɗi hen enquête ha tengti eɓe ganduɗa to banggue tarɗe mumen to ni heewi ƴewtinde dañde tarɗe 2 ɗum ɗon foof ɓe mbaɗi hen enquête diajjo e nder jayde l'observateur garene jayde vox populi ɓe mbi gardiɗo leydi ndi kay koko waɗi prolongé suspense o mana ɗo joni hakkillaji fof koko jowi fayi tan e ko ganda
kañum woni oɗon dialogue politique kono noon oɗon dialogue national kono oɗon dialogue national no gardiɗo leydi wi ko mami arta makka somi arti makka ko foti labtude foof ma labtu henete garene jayde tribune oɗo saaha wi tan ko mbere gardiɗo leydi ndi ma haal e candidature muɗum ɗum noon woni ko ganduɗa yete tan ɓe garti hen woni namdal ɓe ñiɓi kamɓe jayde tribune ha joni ɓe garti e konngudi Bougane Gueye Dany arti garene jayde yor wi tan ko ha joni tan ko faye accord banggue dialogue politique ɓe mbi henne koko ganduɗa kay ko jangfo tan ɓe ƴewtidi hen beele ma Ousmane Sonko wasa wonde candidat e hitande 2024 garene jayde Dakar Times noon kañum ari tan ko wiide kala ko ganduɗa ko kañum fayi e jewte dañde hakkude gardiɗo leydi ndi premier ministre muɗum woni Amadou Ba gardiɗo France woni Nicolas woni Macron e tan omo ganduɗa woni Nicolas Sarkozy e met Bourgi kamɓe ɓeɗon noon ɓe jewtide koyamo ɓe nde jewtere nde ɗon noon toon to diwan mo Paris dañi ɗum noon ɓe mbi ko fay tan e gardiɗo leydi ndi ko foti yewtidde e ɓe ganduɗa woni sénégalais ji ɗi mataw noon koye ɗum jogori ƴettede ɓe mbi hakkude Amadou Ba ɓe mbi tan ko oɗo saaha kay kañumne darde muɗum nani ɓuura tidde kono kadi nani ɓuura ñiɓade e ko fayi e banggue landa oɗo mo APR garene jayde li quotidien noon ari koye konngudi Bougane Gueye Dany kanko Bougane Gueye Dany noon o joppi feɗendu ko gardiɗo leydi ndi wiide kala ko waɗi ko France wannimo ɗum ko France woni caggal gardiɗo leydi ndi ɗum noon woni konngudi makko kanko oɗo Bougane Gueye Dany jayde li quotidien garene jayde les échos noon oɗo saaha ɓe mbi ko Oulimata Sarr kañum noon oɗo saaha ko liggey muɗum saabi hewɓe e banggue tan APR ina tampinamo saabu kanko oɗo kay ko debbo mo ganduɗa ko cuuɗiɗo kanko oɗo debbajo mo ganduɗa kanko woni ministre de l'économie du plan et de la coopération kanko noon oɗo saaha hewɓe nani tan ñiɓimo guite saabi ɗum noon ɓe mbi ko liggey makko amone waɗa ɗum leste noon haala hewani hen amone waɗa ɗum leste o yaltani e média ji amone waɗa ɗum leste tan noon hewani ko ganduɗa yiyete nato yalto mo waɗata ɓe mbi ko ɗo to liggey makko guila o fuɗɗi ɗum ha joni amone waɗa gueɗe ɗe ganduɗa ko gueɗe mantiniɗe ne wawi hen limede ko tolni 200 milliards uji walla mbiyen ujunere milliard uji ɗi ganduɗa yete to banggue financement ji kanko o waɗi ɗum walla tan wiye o rentini ɗum nattinde ɗum e kesuji ɗum noon e lebbi ɗi ganduɗa ko lebbi tan bawdi e limtede garen ha joni ɓe mbi e gardiɗo leydi ndi kay waɗi prolongé ha joni tan banggue suspense mana tan wiide yete ko yimɓe padanno woni fadde o ara o adda miijo makko e ko totta ko ɗum ɗon ɓe mbi noon yowtama ha ɗo yesso garene jaydi direct news ɓe gari Amadou Ba oɗo saaha kay kanko premier ministre o huccite sukaɓe waɗoɓe bac be ɗum ɗon o huccite moɓɓe ko caggal nde synthèse mo philosophie mo dañanno oɗon synthèse noon ko professeur Songue Diouf o heewi wadde ɗum hitande fo nde ɗo hitande ɗon woni hitande 12 walla mbiyen duuɓi 12 amo waɗa ɗum ɓe mbi noon candidat ji ɗi kanko noon kanko premier ministre Amadou Ba o wiɓe kay yoɓe tinno ɓe daña bac moɓɓe kono kadi o inniti ɓe ganda mbaɗino gueɗe walla tan helde université wiide sukaɓe ɓeɗon so mijinoma moon kelata université wadde ne wawi wiyede kay yidde ala hakkude moɗon walla tan ɓe miijaki moon ɗo ɓe poti miijade moon onon miñira kon maɓe keccon fotɓe yaade toon kono noon maɓe ƴeewa liggeyaji toon to université to ko foti fewnditede ko fewndite beele université wawa uddidde sukaɓe mbawa nadde toon garene jayde libération ɓe gartitane scandale dañde toon to Kër Mbaye Fall oɗon scandale noon ko oɗo mo ganduɗa yete kay ko policier oɗon auxiliaire mo police noon ɓe mbi ko tan wadiraɓe makko kay o tan waɗanno violé ɗum ɗon noon woni gueɗe ɗe gandani hulɓini goni cukalon dañ kon duuɓi sappo e tati ko joom suudu makko noon yimo omo waɗa ɗeɗon gueɗe manam omo nan junggo makko e less jippo guel ɗon cukalel nden noon debbo makko kay yeehi haaldi walla inniti ɗum to banggue police to yete hawo fawa junggo debbo noon wi ko nde o yimo wi ko kanko anda holko saabi mo waɗa ɗeɗon gueɗe kono kadi sukaɓe garte ko ɓuuri ɗum tidde walla ko ɓuuri ɗum musde sabu ɓe mbi ko kawmiraɗo oɗon ina
wondanno e mabbe mana ina leldotono e mabbe kambe sukabe jaafo don kay ha bonni dumen dum non woni gede de ganda kanko odo biddo gorko odo saha kay amone juude lawol kanko odo biyetedo mala sane mo ganduda ko tan auxiliaire mo police wonno tonto diwan mo Kër Mbay Fall dum non police mo Kër Mbay Fall fawe mo ko juude scandale goddo dañdo to bange kay wujjobe kablaji do nder leydi meden be do non be darino tan ko waabe no liggotobe to bange Sonatel to yete abe dari abe mbada dévier auto e wiide tan ko liggeyaaji ngoni do yo auto ji mbad dévier dum don ne ko ndien tan be jiya be pawa juude taw non ko gede sisi be tigi ko hen be ngonno odo saha non be mbi camion mo be jogino scooter mo be jogino fof odo saha be pawa ma juude kambe be don wadanno be dedo gede ngarene jande stade coftal balli kanyum tigi uddata damal jande stade non addi ko namdal wiide mbele ganna e kuyate odo saha ko be gaynube to bangal football en tout cas ko wawi en wonde fo kanko kan odo mo ganda woni kuyat odo mo ganda ko kanko woni yete biddo Senegal odo kam kanyum fayi to ganda kanyum woni to diwan mo Makka to yete jogori wadoyte ton yettinoyde ton carrière mudum kanko Koulibaly odo saha non be mbi ko milliarduji 15 woni ko ganda yete fo wa maye dow tabal gal ngam tan wawa yaade ton to ganda woni Riyad yettinoyde ton yete footballuji mokko dum non hetke ko be yebiyankobe joni uddi sen hello won ko sallahu lamdo jabi non tigi hettiyankobe yebiyankobe hello men wongo non en batta sona arde e ko fayine anda taskenani badi yimbe hewbe non odo sahanani jetti taliji ngam tan yaade jultoyde ko tan artude be ganda kambe ngoni sofore be laabi di odo saha wiidene wada navette wala nyalamo goto yaade hen laabi didi ko ganda wawa wonde ha adda cadele wala accident ji bura beydari wala dandu en hen dum don non ko wiide tan yo goto fo yaaru o sese sabo yaade sese ha yettodo buri do faydo buri yawnade tawa yettoyta ko wadde non ko woni hen fof neddo yettoyta ko tawa saha mo foti yettade wo yontani ko woni fo ko neddo sese tan te kadi neddo nyamata sona arsugo mudum dum non so neddo watti en hakkille mudum ma andu ko ganda yete ko non Allah wadiri aduna mudum sabu goto fof ko podda hebde ko ma hebdum haysada dano ma wot pindindo ma jetta fawdum jungo ma sabu ko dum woni arsuga ma nyalama odon saka non gondo liggey mudum yo yare sese dogre sese ware sese mbele be ganda kambe paye besnguli mabbe be ganduda hitande poti yide besnguli mumen be do ni jodo ko timmi duubi didi jiyani besnguli mumen pota yaade jultoyde jida yaade law tawa yete soforebe ne no walla ko way non walla goddum ko ganda ene jewtinde saha fof so feetuji ari woni cogguli beydotodi ha tengte pasuji ganduda saha fof koko nangete beydite ko ganda ko nyalawma goto walla tan ko semaine goto wonata hitande nde neddo ne foti hen dañde hakkille te non miijo hen Allah ko neddo watta fo yo miijo hen Allah ko hebata ko Allah rewni dum e jungo mudum wadde dum don ne yo woppite hakkillaji kono kadi chauffeurebe be ganduda ha joni maslaha mbawa dum chauffeur be ganda sene halde clienebe muyen kone puro walla ina kalda sene kalda e mawbe ni an banduma dogat sabo a ƴewat neddo wo mbiya mbete woppani yumma der galle mudum walla est ce que woppani baba der galle mudum walla mbele woppani ko ganda ko kanyum woni mawniraado debbo walla kawmiraado nder galle mudum sabu no be cuutita kongude be kalda e clienebe ganda ko mawbe jogo bagage a wallitta dum yide do jodi a wallitta dum yide tellade auto mawdo ne anda goto fu hande sa yidi jippade auto an ada woni suka ada wawi wadde chip jippoda kono mawdo won ko ganda wawa dum ma nangto tene anda autoji di hande ko buri hen hewde ngabbirde nde koko o towi yobi bur wattude hakkille gede baade non sabo yete goto fo ni wura tene nyaagi Allah wonde mawdo te kala mawnude ne nyaagi Allah mawnide sutura te non neddo kala ko badda e sukagu ma rewma ha gona mawdo hettiyanko be yebiyanko be don guddirten robbindi jayndeli meden tottode wonadi saha goddo sallahu lamdo jabi bani mon debba Aissata Ndiaye wonno hedono e bangal caméra o e montage ko Ali Fall ha gongol sallahu lamdo jabi